bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu an shaykhina umumiddina wa wasilatina ila rabbina wa maulana abil futuhati abil barakati abil khairati sayyidina abil abbas ahmad bin muhammad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu. ورضي الله عن خلفائه وعن مقدميه وعن تلامذته وعن خاصته وخاصة خاصته. بندراب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدن جت الله مدن جولين لادو محمد صلى الله عليه وسلم. مدن بركين رو وجد أمون أسال من دون يبتين ده كلمنا للإسلام كلمنا لأندم كلمنا لتجانية فود أمودون أودو حضرة سيدي شيخ أحمد التجان رضي الله تعالى عنه. mbeɗen puɗɗoro yettude Allah takɗo en moƴƴani en rendini en fewni en fewde e wonde julɓe soomi hen wonde tijaniyankoɓe o tagui alam o tagui ɓe kamɓe pop yoɓe gon banil bachari en kamɓe foof o alam mo gurɗen e mum o subti hen heeriɓe o waɗɗum leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nder heeriɓe he o subti hen kadi heeriɓe o waɗɗum sahabaɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nder ɓen heeriɓe o subti e mumen woɗɓe aroyɓe caggal ɓen o waɗɗumen tabiina en e nder ɓen heeriɓe o subti hen woɗɓe o waɗɗumen awliya allahi en caggal tabiina en e nder awliya allahi en ɓe o subti hen heeriɓe o waɗi ɗumen ko kañum en goni yimɓe suɓaɓe e nder waliyaɓe wiyeteɓe qutbuji caggal waliyaɓe ɓe caggal ngon sumgo o suuɓi e nder maɓɓe caggal ɓennude ɗin zamanuji o suuɓi e nder maɓɓe labaɗo koolaɗo biyeteɗo cheikh ahmad at-tijani radiallahu taala anhu e nder ngon sumgo o suɓani cheikh tidiane radiallahu taala anhu heeriɓe e nder almuɓɓe mum goni yaadiɓe mum goni wondiɓe mum ene jokkanamo golle makko caggal makko e defare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nden defare o subti hen heeriɓe ngol cuɓagol e ɓen heeriɓe ene jokki ha yetti ñalaw men hande o enen kadi o subtani en e nder ɓen caggal ɓennuɓe e ɓennuɓe o subtani en hen oɗo galle e nguɗo ɓesgu eɗen gonda e mum eɗen joddo e mum eɗen jetti Allah e nder ɗeɗo jettoje e nder ɗiɗo sumgoji ɗi Allah suɓani en eɗen jettani laaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallama mo ganduɗa kañum woni fobre moƴƴere nde caggal immade to Allah kanko woni lekki moƴƴere nde caggal awede lekki ki kanko woni cate moƴƴere nde kanko woni fofof moƴƴere nde eɗen jettani laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen jettiramo julde e makko eɗen jetta ceerno men cheikh tidiane radiallahu taala anhu mo ganduɗa ko coomiɗo e nder l'islam wonno gilañode l'islam tottetede tidianiyankagal ko somdu soominondu e nder l'islam gila l'islam ene tottida ko e l'islam o yalti boowal coomli ɗi ene coomto ha yetti ceerno men cheikh tidiane radiallahu taala anhu nde wonde ko somdu somtotondude gaynata somtade ha aduna gasa ɗum waɗi gila yettimo hande kadi omo lomtina ha yetti hande ha yetti ɗo jooɗiɗen ɗo ko ɗum woni haqiqa ko woni fatihi lima ughliqa alfatihi lima ughliqa uddiɗɗo ko sokino woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha hande ko nelaɗo Allah uddinno ko serani ene sokto ñande fo ene ɓeydo soktade ɗum waɗi nelaɗo Allah wonde fatihi lima ughliqa ko l'islam ne somno tijjaniyankagal ne soomino e nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saabi kala ko somanoki e nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sellata julɗo diinoro ɗum rewra ɗum Allah sa yi diinirama rewrama Allah jokkirama enɗe rewrama Allah huccitirama e Allah ko somanode ɗum e nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam l'islam wonno boowal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam julɓe foof keeƴi hen tijjani woni nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wooda heɓɓe wooda ɓe keƴani sarɗetake julɓe fof ma gona tijjaniyankoɓe rewde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni rewde sariya woni wonde l'islam yanke ɗum ko boowal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nder nelaɗo Allah woni batinu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam baɗinu nelaɗo Allah woni sirru nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sirru nelaɗo Allah sallallahu sallam woni lawol cheikh tidiane radiallahu taala anhu nde wonde ko noon Allah waɗiri ɗum waɗi eɗen jettira ɗum Allah dokkuɗo en rewde e boowal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rokki en kadi rewde nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni yettode men wonde e Allah tabaraka wa taala nde Allah suuɓi en waɗi en ke en rewɓe boowal nelaɗo Allah ke en julɓe enene julɓe fof poti e ɗum o suuɓi en kadi o rokki en rewde nder nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ne kadi eɗen jettira ɗum Allah
nde wonde laawol Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ko ɓuri raɓɓidde e laawol ngol ngol lombi ko hakkunde Allah e nelaaɗo Allah ko woni hen Allah ko woni ko rewrete Allah woni konguɗi ɗi woni lafduji janggueteɗi ɗi ko jippinaɗi immi to Allah jippi e deftere Allah ko ɗi goni janggueteɗi ɗi ko heddi hen ko woni yidde nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum wonno nder nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ngol lombi ko hakkunde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e Allah ene haasi noon ko ɓiili hakkunde Allah e nelaaɗo Allah ɓooyat ko boni yettaki ɗum hunde ɓilinde hakkunde Allah e nelaaɗo Allah way kono ɓiɗɗo ɓiliɗo hakkunde yummum e bamum ni yitira bonde yettota ko ɗum ene tiiɗi nde neɗɗo wawata arde on ɓiɗɗo yummu makko ne hucciti hen bam makko ne hucciti hen mbaɗama ko beleɗa ngol ɗo lawol ngol noon ngol ɓiili ko hakkunde Allah e nelaaɗo Allah ene tiiɗi nde ko boni yettoto ngol saabi renede maggol ngol renira foɗɓe rende ngol foti rende neɗɗo ko yummum e bamum e tigguyagal foti rende sirru ko Allah e nelaaɗo Allah te hakkunde mabɓe ngol ɓiili ɗum waɗi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu o suɓi ko ɓuri forde e konguɗi o udditir ɗum laawol ngol sababu nde ko ɓuri forde to banggue rokketeɓe to wona to banggue dokkowo o kanko ko ɓuri yaadude e makko ko o heeɓi ɗum e nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko foti dañde e nelaaɗo Allah ko o heeɓi ɗum e nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o ñaagani tagore nde ne holkoɓe poti dañde to banggue nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaaɗo Allah jaabtimo haaɓe laaɓa soɓe laaɓi e on saaha ɓe keeɓa ko poti dañde o udditiri laawol makko astahfirullah woni laawol ngo woni laawol laaɓal woni laawol laɓɓingol woni laawol sabunde beele yimɓeɓe keeɓa e nelaaɗo Allah sallah alih sallam ko poti dañde e nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanko o gayni dañde wona laawol ngol o addiri ha o daña ala o gayni dañde ko o dañatno heddi o ñaagani tagore nde holto ndewata ha keeɓa e nelaaɗo Allah sallah alih sallam ko poti dañde o holla ko ɓuuri forde ko jettaɓe kamɓe ko laaɓal kanko kam o taga ko omo laaɓi nelaaɗo Allah taga ko ene laaɓi waliyaɓe Allah taga ko ene laaɓi katu jinani ɗiɗo laaɓi ɓe gaddir ɗiɗo laaɓi ko yimɓe hatu jinɓe yettade nelaaɗo Allah jiitani no jettori ɓe cuɓani ɗumen ko ene jettoro ceerno men Cheikh Tidiane ƴeewi ko ɓuuri forde kono yetti e neɗɗo woni laaɓal o udditiri wadifa astahfirullah o udditiri lazim astahfirullah ɗum ko finde ko dalilu ko ha neɗɗo o laaɓa wawa hebde nelaaɗo Allah sallah sallam ko foti hebde nelaaɗo Allah sallah alih w sallam ɗum waɗi laawol makko ngol ɓuuri wonde sabunde e laabi foof laabi keddiɗi fof aɗa tawa ene jogui iftitahu ko wona iftitahu makko ko kanko o suuɓi ko ɓuuri wonde laaɓal neɗɗo ko astahfirullah neɗɗo ala kone laɓɓina ɗum e gofol ko ɓuuri ɗum o udditiri laawol makko ngol zicruji makko baɗɗiɗi fof astahfirullah ɗum waɗi laawol ngol ari laɓɓinde yimɓeɓe ɓe mbawa hebde nelaaɗo Allah koɓe poti dañde ko ɗum kanko rokkira noon kanko Allah yiitiniri noon kanko Allah waɗirani noon waɗiri noon ɗum woni ko wonno e deftere Allah ko jomiraɗo yamiranno en faqultu astahfiru rabbakum innahu kana gaffaran Allah de ko gaffaru kono istahfiru rabbakum tawo Allah de ne yiɗi yaafade kono noon omo sarɗi omo tagiri noon omo nawiri noon omo addiri noon koma o yaafne nde o yaafo Allah de ne yiɗi on yaafade kono noon maw o addana on mo ene yamira on yon jaafnomo nde o yaafo on Allah ne yiɗi yaafade kono ma o jippina deftere wande istihfar ko wayno alqur'ana e defte samawiyankoje goɗɗe nde o fuɗɗa yaafade on Allah de ne yiɗi yaafade onon julɓe ɓe pop nelaaɗo Allah yiɗi jaafen onon julɓe pop kono ma o waɗa no joomi ko wanno ni o rewna istihfar o e ɗemgal mbo ganduɗa ko gaynuɗo dañde gueɗal mum to makko on noon haalana on jaɓon mbaɗiron no o wini nde Allah yaafo on nde Allah yiɗi yaafade nelaaɗo Allah nde o yaafimo haw gayni o wi ko o jaafaɗo ko ɓenni ko jaafaɗo ko arata ɗum gasi kono nde o yiɗi leñol ngol yaafede ma o rewni yaafuya leñol ngol e deftere makko e ɗemgal nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi Tidiane en kagal ne ma rewa e istihfar mo ceerno me Cheikh Tidiane o ɗum ko hunde raaɓodirore gila aduna dawi ha yetti hande wiidemo omo sakkita yimɓeɓe yooɓe imsido wona istihfar o woodani kono istihfar kanko gueɗal makko ngal o dañi ha timmingal koye on istihfar men o rewata wawa yettade nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaaɗo Allah ma gayni yaafede ha gasi nde rokka istihfar rokki tagore nde mo gaynani yaafede wawa tefande yimɓe yo jaafi gonɗo e jarima suwa yaafe taw wawa wiide goɗɗo yo yaafe koma nelaaɗo Allah yaafa ha gayni nde Allah wi en yaafi mom ha gayni liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ha ɗum fo gasi ha gasi ko nden Allah yamirimo yowi yimɓeɓe yo jaafno so ene jaafno yo ndewnu e makko so gaddi yaafuye men ɗo makko ma yettomo ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما الله سيتيما سيني نلادو الله صلى الله عليه وسلم وسيني أن تغورن o senni Jibrilu o jippini e deftere makko wonde wabbe ko boni be do bonande mabbe ndo e tolnino e fof e mawnugol sonno nde be mbadi ko boni nde tan Allah jolnino e haqqillaaji mabbe yobe ƴeewo jaafaado
ɓe jaafno Allah ɗo jaafaɗo o jaafaɗo o yurmoɓe yaafnanoɓe Allah ma Allah yaafo Allah de wino ni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ndeke kay en gandi lawol Tidiane ko lawol jaafotogol bakkatuji saabi Cheikh Tidiane ko keɓɗo gueɗal mum e nelaɗo Allah kala mo Allah jolni e miijo mum nde waɗi ko boni nde yiiɗi yettade nelaɗo nde yo huccuto Cheikh Tidiane yaafno Allah ɗo jaafaɗo oɗo ndeke kay kamne ma Allah yaafo ɗum sabi nde yimɓeɓe kewi bonandeji nde Allah wiɓe ko soɓe garino e nelaɗo Allah so jolino e miijo mabɓe on sa arde nelaɗo Allah nde noon ɓe garano kono Allah wi son tum jolno e miijo mabɓe de ɓe gari no bakkatuji poti fof ma Allah yaafoɓe ɗum noon waɗi noon ko nelaɗo Allah ko jaafaɗo sa ari to jaafaɗo aɗa ñaago yaafuya tawde jaafaɗo o ko jaafaɗo Allah salota ko yaafade mo yaafino Cheikh Tidiane nde won noon ko dañƴo gueɗal mum e nelaɗo Allah kala mo Allah jolni e miijo mum yaade to Cheikh Tidiane ƴefta toon gueɗal mum Allah salota ko rokkude dokkaɗo Cheikh Tidiane ko dokkanoɗo ɗum nde waɗi lawol Cheikh Tidiane ene yaafo bakkatuji ɗum nde waɗi lawol Cheikh Tidiane ene yettina nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonde o dañi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko gueɗal makko ngal o dañi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah weesimo yidde mo kono ko waɗɗinomo ko ko ɗum o waɗi yidde nelaɗo Allah e rewde e nelaɗo Allah e ñemtinde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah weesimo yiddemo ɗum waɗi jamireɗen yiddemo yidde mbo Allah yiɗi ko fottidde Allah gilli neɗɗo noon mo luurane Allah gilli luurata e Allah dokkal ko Allah rokkata yiɓɓe mum ko kawruɗo e Allah yidde hay so tawi on kawrane e hunde kono hawrude on yidde nde ene addanma waase luurdude Allah dokkal dokke Allah keeriɗo rokkata yiɓɓe mum ɓe sa hawre Allah yidde nde won noon Allah en yiɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane waɗi himme mum e doole mum etade yiɗandemo mo yiɗi o wona ɓeydude julɗele ɗe farillaji ɓeydo wona ɗum ko etade to nder mum yiɗande Allah mbo Allah yiɗi o wallitiri Allah ko yiɗande Allah mo Allah yiɗi ko ɗum o walliri diine Allah orkaji ala o yiɗi hollude en ko ɗo rewi ɗo yen ndew ɗon o yiɗani Allah mo Allah yiɗi Allah jinganimo rokkimo gilli on ɗi kanko o yiɗi nelaɗo Allah nelaɗo Allah yiɗimo enenne kadi o holli en yen jinmo tawde o gayni yiɗede to nelaɗo Allah beele men dañ ko o dañno ko kanko o yino ko Allah yiɗi nelaɗo Allah o rewi hen o dañi hen ko o dañi ko o dañi yiɗede to Allah yiɗede to nelaɗo Allah o wi yen jinmo beele ma en dañno dañiri ni sen dañani ko dañi ko pop hunde fof nde o dañi dañen adresse mum hay sen keɓani lettre o foof sen dañdani ko dañdi ko fof kala ko o dañi kam manque ɓen hay soko adresse o ekkiti en holno jiɗirten nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam holno jiɗirten Allah saabi mo hulande en halkare o wiyen etoɗo makko ɗo jiɗen mo se en jiɗimo ɗin gilli maɗi gurnu ɓerɗe men won noon ko ɓernde nde ganduɗa ko tutade e leydi ne waɗa abbere ene fuɗi yimɓe foof ne gandi wonani lekki kono ene jorta so rosede nde ɗaccaka wona lekki saabi fuɗɗorade ɗo leɗɗe mawɗe ɗe puɗɗorinoɗo ko gilli Cheikh Tidiane ko abbere waɗade e leydi ene fuɗi ene roose yimɓe foof ne gandi taw wona kañum woni lekki wona kañum rokkata ɓuɓri kono ene jortade sone jokka roosede dartaki waɗi waɗa ɓuɓri wona yidde Cheikh Tidiane woni dewal Allah kono so tawi a ɗaccani yidde Cheikh Tidiane nde aɗa jokkande e nde hemnuma yidde nelaɗo Allah nde hemnuma yidde Allah so ɓoyi tan a wayno yinnoɓe Allah ɓe mbano ni ɗum waɗi o huccini en e hoore makko wona omo hanna en ɗo makko ɗo ko omo nawa en to nafata en to joom oto faddade neɗɗo melanga faddade neɗɗo wona wonde ɗon e ɗon omo faruma to jiɗɗa to wona kanko woni mo jiilotoɗa o kono ko jiilotoɗa ko e to jiilotoɗa to ene yiiteɗo makko ɗo omo wawi yettoydema toon Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu waɗi hoore mum kañum woni chauffeur joom oto nawowo yimɓe fewde damal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama ko gonga sa rewani e makko ni ne wawi jettoɗa no mbiruɗen ni kono noon immaniɗo wuuro woɗɗugo dewɗo e oto walla dewɗo e avion ɓuuri ɓuɓde jettagol e welde jettagol e jaarɗo koyɗe mum gueɗe keptotoɗe jaarɗo koyɗe mum ɗe keptota komo jolɗo e oto e jolɗo e avion ne fawi to wuuro woɗɗugo ko heptoto jaarɗo koyɗe e lawol ko pergu tan ɗe keptotoɗe ɗum ɗe joɓɓi keptotoɗi ɗum ɗi warñede heptotoɗe ɗum nde tampere heptotoɗe ɗum nde ene wawi ni yettoyo caggal ɗum ɗo foof kono yettotta ko e cellal e laaɓal e timmal e jondam jolɗo e oto walla avion yettodi o dewɗo Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ene fayto nelaɗo Allah ene fayto Allah ɓeede ɓuuri yawde damuɗe ɓeeɗo ɓuuri yawde damuɗe damal Cheikh Tidiane noon wi woni oto mum jolateɗo ko yidde nde yiddemo nde woni oto mo jolata o ɗum woni ko yettinoyte ko ɓernde so hoɗi ko yidde Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu
so wuurdi ko yidde Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu a wawa yidde Cheikh Tidiane tan mbasa yidde ko o gollata ko so gillima e makko ɗi tabiti tan gillima e ko gollata ko tabitat so gillima e ko gollata ko tabi tan so ɓooyi a etoto a ñemtinat sa ñemti tan so ɓooyi so wonani an nanda so nandi tan a wattat fayidede hen sa watti fayide tan a wattat noddire ɗum so ɓooyi an tan ma wattat notade a ɓattoto damal ngal wal qalbu in bi cheikhi kana ummira fa qadru nafi dhaka lan yuqaddara ɓerde so wuurdira tan ko yidde Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anu ala ko wuuri toon so aɗa Cheikh Tidiane hay neɗɗo goto kam ala calcul bawɗo calculde holno foti ko ndeɗo ɓerde naftorto e gurdam mum wal qalbu in bi cheikhi kana ummira fa qadru nafi dhaka lan yuqaddara ɓerde kay so tawi tan ala ko wuuri toon so wona Cheikh Tidiane hay goto anda ko nde naftoro sabi ñande fof aɗa ngabba aɗa ɓeydo yidde aɗa yiɗa golle ɗe aɗa nana balle ɗe an nana gurdam ɗam an nana façon o aɗa yiɗa aɗa ekkito aɗa ñemtina aɗa abbo te ko ɗo dewle neɗɗo kaaɗi ko abbade tan neɗɗo dañani ene laaɗo Allah ko ɓuuri laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun ko ɗum woni ko Allah rokki yimɓe ene laaɗo Allah ko ñemtinde nde tan ko ngol ñemtingol noon woni ngol yimɓe ekkitto e Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko ngol Cheikh Tidiane ekkitinta en holno mbatten ha jehen to Allah holno laaɓirten e bakkatuji to astaghfirullah ha jehen mbawen yettade e laaɓal jettoɗen nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko nelaɗo Allah dañi ko o weeɓani dañiri noon uftaga ko omo laaɓi o yetti Allah laawol gotol so tawi noon won jenanaɗo taga ko ene laaɓi kam nene yetto Allah laawol gotol oɗo de ene newnana wasa jaggude Tidiani nafoore wallude Allah hokkuɗo Allah foti wallede e tagore mum ɗo heɓa hen nafoore kono wona to almudo oɗo hay hunde ala to almudo oɗo so wona jorto timmugo yidde naftorade Cheikh Tidiani heɗanaɗo nafata sali naftorade ko toon Allah yitete wona to Cheikh Tidiani so tawi ko dallinorade e dow ceerno men Cheikh Tidiani radiyallahu ta'ala anhu sababude biyoje so tawi Cheikh Tidiani laawol ngol ene ɓurno himmude ko makkanaɓe foti wirdude ngol ɗum ene jeeya e neɗɗo o majjude kiram Cheikh Tidiani sabi ko ɗum on dalilu kisa addani Cheikh Tidiani yidde wadde laawol tigi hokka yimɓeɓe caggal hebdemo hoore makko o heeɓi ko yiɗi banggue hoore makko addanimo yurmede e ruttude yitere makko e ñaagade laawol ko ɗum ɗon ko ƴewde makkanaɓe koɓe dañi e nelaɗo Allah ko kamɓe moƴƴinɓe ɓe koɓe dañi e suudu he ko e koɓe dañata hande suudu he ko kamɓe fatihilima ughliqa mabɓe ne tabiti wonde laaɗo Allah ko uddito kala ko sigino tenen uddita gaynani kamɓe hande ne tabi yeɗeɓe pinni ɓe daari sundu fof ɓe keɓat baraji hay soɓe ngala anniye kala birtiɗo sundu daari ne jogui baraji jooɗiɗo ɗon ne jogui baraji jewto ɗon ne jogui baraji koɗɗo ɗon ne jogui baraji ubba ɗon ne jogui gueɗal enen ɓe koɗani ɗon mbayani noon ɓe enenne si en jottorima ɓe birdata en birdata mane daña tan koɓe dañata ko yawmal qiyamati tawde enen en ngala suudu ndu eɗen daara keɓen fodde ɗin baraji kaaba waɗaka to men Allah jinganiɓe kaaba woni toon kamɓe ko yimɓe mashrik kaaba nen toon yaadene ɓattiɓe ardene ɓattiɓe enen yimɓe magribe ne mata keftoɗen sabi kiram magribe yankagal hedde hirnage makka woɗɗude makka de ko mbiɗa aɗa dallinoro e dow ceerno ma ko ɗum woni sababu kanko ko walliranno ko ko ɗum mbiɗa aɗa libra mo ƴewde de mashrik naɓe nawi moƴƴere wettude e nelaɗo Allah banggue yiide mum ɓe nawi moƴƴere banggue kaaba o yiɗi ƴewde ko eɗen dañira enen e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yiɗi ƴewde keɗen dañira baraji ko ganduɗa enenne sempini en jooɗi men imsidima temedere sempini en juule nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kay nelaɗo Allah waɗɗani en eɓe ma won koɗɗo ɗon ene juuro ɗon tawatta allahumma salli ala temedere ñande fof enenne kadi soɓe jeehi mbawen rewde hen en dattakiɓe kam soɓe jeehi mbawen rewde hen galɗo ballal woni ballal Cheikh Tidiane emen radiyallahu ta'ala anhu hay goto noon kam pamirɗo ni jiɓirɗo ni añata wallirede ni kiram Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e leñol he ene sas ha tengti emen enen ɓe koddani e suudu heɓe hodduɓe suude ɓe jogui darande wirdu ɓe jogui wangade wirduji ne kewi to ma kono en hol wirdu birden so tawi en goppi finde waɗa astahfirullah temedere en goppi finde juula ene laaɗo Allah temedere en goppi finde wiya la ilaha illallah temedere enen hol ko dañeten wona dogde safa wona dogde marwa wona wangade suudu ndu wona darade e arafa ene nodda Allah enenne sen mbaɗani yawmu arafa men ñalawma aljuma jooɗade ene inna Allah ononne holko dañeten bisimillah heddi en gonen mais waɗi ceerno men jingani en caggal nde o yiili ko ene laaɗo Allah hawo andi so noddine laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ma jaabo so haaldi e mum ma jaabo o ñaagui ɗum ma rokkimo ha gayni hokkimo ha o dañi o ñaagani en enenne ko omo rokka en yecciti caggal ma bomo andi ella mo yiiti adan o ene men ella wurde nelaɗo Allah nde ene men ella wasi hoddude kaaba nde ene men ella yiddemo debal Allah ha jaranimo ferande Sham en jiiɗum e defte omo abboyo ardul anbiya Allah haytinimo haaɗi ɗo anni makko moƴƴo o ko jogorno dañde ko o dañi ɗum waman yakhruju min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikul mawtu faqad waqa ajruhu ala Allah anni makko moƴƴo
Allah rokkimo ɗum ko heɓanno to ardul anbiya ko rewoyde Allah e yewnude Allah walla bomo turo ton tan kanko ɗo rewa Allah ro ɗum hokki en hen enen fof eɗen gandi ko kiram rewde Allah wonduno ittatanomo kam jazair to jeyano to ittatamo toon so wona kiram rewde Allah ɓe so gurdam leyɗele arabeɓe nandi gurdam so dañal ɓe ponno ñande hen dañal ɓe toon ceɓano so tawi ko goɗɗum on aduna feeñano kone nawmo toon ñande hen holko nawannomo toon o wi lomtiɓe e on saaha ɓe iti qa'idaji e qawaninuji wad'iyya pawti ɗum e alal qawanini shar'iyya ñande hen wonnoɓe laam algérie en ɓe laaminoɓe toon ɓe o yi ko qa'idaji ɗiɓe coosi e bureau ji mabɓe ɗi assemblée woodi ɗin gardi qa'idaji ɗi bureau malaul ala wu gotaɗi dow asman ɗi ɗin garda ko dañi ɗam kiram e yidde rewde Allah o ferani Allah e yaltande Allah e ƴeewoyde no o mawniri ko Allah jaabimo Allah taganimo dental hokkimo almuɓɓe hokkimo yiɗɓe ɓe ganduɗa enen jiiɗa ko yiɗi ko enen ndewa ko rewi ko erne makko ɓuuɓa e mumen Allah rokkiri no Cheikh Tidiane e to kumen ko yirbi gasi kono kanko makko ko nena jo hokkimo fatili ma ughliq ɗum fof ko fatili ma ughliq he jeeya ɗo fof ko uddino ko yimɓe gandano wona wodano kono koko sokino soki maayo ko rokkata e liɗɗi ko yimɓe pinata gawa hen ko hen lingu fof ko gonnogu tawa ko won diwan goɗɗo henno walla ko woɗɗuno e luggere ko less wonno kono ala liingel tagangel ñande hen kam liɗɗi tagdanoma ngal won taganogu ne moggini won taganogu ne woɗɗi e nguude ko hande min keeɓi ɗum sabi sa heeɓi liigu ganduɗa foti e dira foti e diraji ɗiɗi foti e métre uji ɗa meeɗa yiide hono mum aɗa andi wona ñande hen kam taga kane foti e métre heddi ko wonɗo somino somti ko koye fatilima o huliqa Allah rokki Cheikh Tidiane ko wonno koye fatilima o huliqa ko Allah rokki nelaɗo Allah ko wonno koye fatilima o huliqa hay enenne kay alɓe Tidiane ko Allah rokki en ko wonno koye fatilima o huliqa sabi won almuɓe laabi goɗɗi dañano ɗum hay enenne kay ɗen e fatilima o huliqa he sabi wonko dañƴen almuɓe laabi goɗɗi dañano walla mbiyen wonko dañƴen sernamen ɓennoɓe ni dañani so tawi wona yawande sernamen dokkal ngal mbiyen wonko dañƴen e yontamen e sernamen ɓennoɓe tawi dañani wona yawande ɓe dokkal mabɓe kono ko feññinde moƴƴere Allah ɓe dokka ko ni timmi kono yonta fo garɗo fatilima o huli gasata nde wonno wa yahluqu ma la ta'lamuna gasata Allah kam tagde ko yimɓe gandano ɗum kam gasata to banggue yimɓe to banggue mbaadiji to banggue daña to banggue donkal to banggue rafiji wa yahluqu ma la ta'lamuna kay gasata tan hay ñawuji kay won garɗi ɗi garano wa yahluqu ma la ta'lamuna so gasata tan fatilima o huli ene gasata annabi kay gaynani uddidde ko sogdino ko fo sogti o ɗaki kono gaynani yaltidde yalnoɓe goto fof e ko yaltinta baba adama kay jibiniɓe ɓe fof kono gaynano yalde fof mataw enen fof kay ko baba adama jibinan kono en gaynano yalde ñande hen ɗum de woni fatilima o huliqa baba adama jibiniɓe ɓe fof kono ñande fof de won jibintengel jibinaɗo fof de wiyete kaari woni yummum wiyetede kaari woni bamum baba adama de ɗacama kono ko baba adama jibini fof Allah de nelaɗo mum jeeyi fof de ko Allah tagui fof nelaɗo Allah woni nelaɗo mum fof kono Cheikh Tidiane de dañat place hay soko jibintengel kay wiyaade jibini ɗum baba adama woppe heɓoto e tagore hede wa yahluqu ma la ta'lamuna wodade fatilima o huliqa wodata itani noon yimɓeɓe ko jeeyaɓe Allah itani noon yimɓeɓe ɓe ndewata ko Allah itani noon yimɓe ñemtina ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono ko fatilima o huliqa tan bogata ala sago Cheikh Tidiane ɓilo ɗon ala sago jinnaɓe ɓilo caggal baba adama caggal ɓennugol baba adama ala sago jinnaɓe ɓilo caggal ɓennugol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam alay sago nelaɗo keeɓe gona neldaɓe nubuwa e risala Allah de haɗani nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko nelde goɗɗo gallowo nubuwa e gaddowo risala kono haɗantamo nelde gallowo nubuwa kay ballowo risala tawde kam walla nelaɗo Allah haɗanta nelaɗo Allah ko nelde neɗɗo goɗɗo ara on neɗɗo ara arde e yeeso nubuwa arde yeeso risala ɗum de kam Allah nelanimo kono kay awa Allah ne yiɗimo kay jaɓan kumo nelde kay garowo walla nubuwa o walla risala o kay rasulu de mo ganduɗa ko nubuwa o kam Allah jaɓata kono rasulu mana kay garowo walla nubuwa o so on ara nde fewata nde addi nelaɗo Allah ko wallidde nubuwa gonnoɗo o nubuwaji ɗi heewi teddi risalaji ɗi heewi teddi gara e yeebade ko tagui nelaɗo Allah mo ganduɗa sallallahu alaihi wa sallam ko yidde makko nelaɗo Allah adino wonde ko yidde Allah hade wonde maccuɗo Allah sabi maccugago Allah nde yettoto nelaɗo Allah yidde Allah adima e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗum wawini Muhammadur Rasulullahi Muhammad ibn Abdillahi so wona ɗum wiyede nelaɗo Allah Muhammad ibn Abdillahi ɗum jolanno e Qur'ana kono nde wonnoon yidde Allah dima maccugago nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o wiya Muhammadur Rasulullahi Allah inde nden inde woni Muhammad ibn Abdillahi ɗon noon Muhammad ibn Abdillahi ɗon ko maccuɗo Allah kono Muhammadur Rasulullahi ɗon ko giɗo Allah yidde Allah nde noon wawtima maccugago nelaɗo Allah ngu sabi nde Allah wiyatamo mbeɗa yaafoma bakkatuji ma de on sawo bakkudinano waɗano haydara ndeke ko yidde adi ko yidde Allah adi e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗum waɗi Cheikh Tidiane wiyen iwruto damal yidde woten iwruto damuɗe goɗɗe yen iwruto damal yidde to won noon o faari en koto jiɗaɗo o to o yiɗi ko keɓen yidde nde o wiyen ndewru e yidde makko nde faari en koto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nelaɗo Allah ko yidde jaali maccugago ngu hade makko wonde maccuɗo Allah woni tan ko giɗo Allah ɗon woni giɗo Allah ko gaynde wonti maccuɗo Allah kanko maccugago ngu taw yidde nde ardima enen noon maccugago ngu ardi yidde nde en goni maccuɓe ha e gayni etuɗen no Allah yidiren eno jiɗirɗen Allah so tawi no eɗen eto no jiɗirɗen Allah alay sago ƴeewen mo ganduɗa o Allah ɓuuri yidde ndewe mum Allah ɓuuri yidde ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam caggal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam caggal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam caggal